assalamu alaikum yebiyankoɓe Windere TV onon kala on calminama e mbadi kuktidi ndi caggal calminal noon ko yettude e jarnude rewintoɓe jewte meɗen toon to Windere TV e émission ngaji men dogodi toon ndi kono noon en garti e émission meɗen fodde taw waɗantoon ɗum ko Oumou Sy Ba debbo mahor fonde Thilibumi Diaby en gartino e dewgal forcé sen mbi dewgal forcé noon woni rokkede mo yiɗa woni debbo o woni gorko o en garino e rewɓe ɓe kono en garat e worɓe ɓe ganduɗa kañum en ko forceteɓe taw jiiɗa ko wawi hen wonde foof min gar e bundi e yewtere nde saaha eɗen jiiya dewgal forcé wiye yo gorko res par force ndesa taw a yiiɗa ndesa taw ɓanduma jaɓani ndesa taw ɓerdema ene huɓɓa ndesa sababu nde ko jinnama tan kono a yiiɗa naata hen fitinaji kewɗi bandam en ene yalta hen holno yaltirta hen surtout worɓe ɓe ganduɗa ɓe ponmi wiide ɓe so tawi gaddanama ko jiiɗa tan ɗon e ɗon kollirta ko gaddana ko jiiɗa des fois jiiya jomum watta respecté mo addana o manam tottata ɗum hakke mum teddinta ɗum suurata ɗum moƴƴinta yonnata kañum wiyete tan ko mo addana o yiiɗa ɗum aha noon nani e nder galle ma kañum rendema suudu ma kono a watta geste mo ganduɗa ene hollira oɗo aɗa yiiɗi ɗum bandam en won hen piyat won hen jannat won hen gonata koye addude mbaɗa provoqué probléme aji ɗi ganduɗa beete an e hoorema aɗa suuto walla an e hoorema aɗa yalta galle o hollumane tan komi yiiɗama saaha woppuma ɗon waala ladde ala ko mbawɗa hen ƴetta téléphone muɗum haala ha 3 heures du matin 4 heures du matin aɗa fawa hen yitere ma ala ko mbawɗa hen bandal men ɗum fof ko fitinaji ɗi ganduɗa ene guuri ɗum ko caɗele poɗɗe yewtede ko caɗele poɗɗe ƴewtede no fewi saabu banggueji ɗi fof ko probléme joni an debbo mo mbatta noon o par ce que ko holɗum eɗen mbawi wiide a añani ɗum ni kono a yiɗira ɗum dewgal yo yimɓeɓe kaldu gonga noon sahani wiye jomum ko kaari tan añi taw a añani ɗum e batte enɗam a añani ɗum ko bane debbo a añani ɗum ko enɗam ma ko foof ma kono a yiɗira ɗum dewgal so dewgal ari hen tan en jiyat fitinaji kewɗi natat hen saaha jomum jiiya addanma fitina e nder galle surtout worɓe ɓe ponmi wiide ɓe noon jomum hottintama ñammintama yarnatama heddoto ko so jooɗima ene ƴeewa rewɓe woɗɓe ɗum no jooɗoto ko yeeso ma ene haala debbo kaari wo kay walla wuuro on ji kaari hande no way taw addantuma ko fitina an e debbo mo ganduɗa ko an resa o ko an rokka gorko mo yiɗama ayi jiiya jomum saaha dañana hoore muɗum yaha resa goɗɗo adda so resi goɗɗo addino a dañi probléme hankkadi wiye ko guuri taw wuuraki mo addana o woni ko yiiɗa en jii caɗele kewɗe ne jeeya hen caɗele kewɗe ne adda ɗum banda men jaafa ɗum en jii caɗele kewɗe so tawi jomum en jeehi ni ha jibdi ni na waɗirani respecté yummum ni ko noon wonirta na waɗirta respecté e sukaɓe maɗa a adda mumen haaju par ce que ko hoɗum ko welma mbatta to welma natta to welma jahata banda men ko fitinaji ɗi gasata nani ɗo e dewle men forcé neɗɗo noon so tawi ko debbo rokki ɗum ko yiiɗi so tawi ko gorko rokki ɗum ko yiiɗi ay gorko so yiiɗi tan moƴƴinat so yiiɗi tan fewnat so yiiɗi tan yonnat so yiiɗi tan suurat suddat kono so yiiɗa o tampin hoorema addat ko fitinaji ɗi gasata ɗum no alay saago ndento ɗum ɗum ɗon no fewi so tawi eɗen dokka sukaɓe men dokken ɓe ganduɗa hoorema hay so tawi jomum ala ma suur sa rokkimo dañƴo ne suurata moƴƴinta par ce que mo gaddanɗa ɗo mo yiiɗa ko caɗele kewɗe goni hen ɗum noon ndento ɗum ɗon no fewi ko wona ɗum ko mi yaaha toon to France mi salmina Dieynaba Ba jeeya ko toon to Wendu Nodi kono mi yejjitandi Bombel Diabaté mi salminima anden no fewi mi salmini dendagal ko takkima ko tarima kala mi rokkon rendez-vous inchallahu rabbi e émission ngaji goɗɗi so Allahu lamɗo jaaɓi image joɗɗo mo jiito noon ko Oumar Doro Coumé gorko Mouhamadou Hounare merci beaucoup